kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Saare. Musidɓe tedduɓe heetten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hannde jaten hen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jam hira mon hande ko jamma altini hawri ko nogas e nayyi lewru utitan ujunaji nogas e jeegom gonɗen joni ko waktu 11 ɗo e Cincinnati ko on waktu yoni toon to Miami toon to Dakar ɓe jarata ko 3h du matin toon to Algérie ɓe goni joni ko 4h du matin noon Paris oɗo sa joni ɓe jettima waktuji 5 suba haɓuji mon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko ɗi États-Unis ɗum noon ko yalte kikide hono kamɓe Cour suprême mo États-Unis ɗum noon ko suudu ɓurdu tawde e cuuɗi ñaawuji ɗo en gonɓe États-Unis ɗum woni ko kamɓe jeegoma conservateur uji ñaawɓe no en ɓe dokki kanko Donald Trump gonga ɗum noon e nder yamironde kanko Donald Trump wonno pour wiide wonde ko kala woteji ɗi ganduɗa neldeteɗi par poste ene wayno ko poste no foti salade ɗum ɗon noon ene wayno ko kamɓe Cour suprême oɗo sa joni e tugnadi kadi koɓe pela e tugnadi kadi ko yimɓe tato libéraux ji ñaawɓe wonɓe toon ko jenniɓe mbi wonde koɓe gaddi jiɓru kadi wonande yimɓe wonɓe ɗo e États-Unis kono noon ene wayno ko tugnadi hande harallaɓe ko fati justice ko kaali mbi wonde ko kamɓe ɓeɗo Cour suprême koɓe kaali koɓe mbi wonde ko d' abord ko kamɓe kalmisiɓe ko fati ndeɗo yamirore nde ene wayno ɓe jaawi saabu kanko Donald Trump haysinno o waɗi ndeɗo yamirore ene wayno ko ala taw ko waɗi pour wiide ndeɗo yamirore yo waɗi joni ala kadi yamirore nde huccini e état ji ɗi pour wiide wonde ko woteji neldetaki toon ɗum noon ene wayno ko faama tan kamɓe Cour suprême ɓe poti ɓe mbi wonde ko yimɓe en poti fadde d' abord ha kanko Donald Trump gouvernement makko waɗa yamirore walla waɗa exécution yamirore nde anden nde woteji mbiye par exemple gotam e ɗum noon sallima neldede ɗum noon service poste siftindon noon service poste kadi woni ko jimani gouvernement fédéral nden service poste noon so sallima neldude ɗiɗon woteji ɗum waɗi donc ɓe kalmiso ko wawi wonde fof ene ɗamina wonde ko hawnaki kamɓe Cour suprême kadi oɓe duttite nde ɗo en ñawore saabu so tawi woteji mbaɗi e lewru novembre hawnaki woteji ɗi kadi tugnade hande ko état ji kewɗi ko jamiri yimɓe wotoɓe mumen kala neldannoɗo woteji mum par poste yo continue neldude so tawi donc ɗiɗon woteji neldama e mois de novembre hono kamɓe gouvernement mo gan Donald Trump o yamiri poste oto neldu ɗiɗon woteji ene wayno ko nden kamɓe Cour suprême kadi men gartoto e ɗum ɗon par ce que ɗum ɗo ko hunde nde meeɗani waɗe ɗo États-Unis hande toon to États-Unis en woni ko kamɓe gouvernement fédéral surtout ministère des affaires étrangères mo leydi États-Unis ɓe continue ha hande eɓe ƴetto walla eɓe kaala haaluji bonɗi e oɗo juge fédéral kañum hoore mbiɗo wonde ko yamirore nde ɓe mbaɗi pour hadde kala hebde visa ji arɗo États-Unis so tawi ɓeɗon yimɓe kañumen koyeɓe ngala doole ɗamini ko doole men walloɓe ɗumen pour so tawi ngari ɗo en gon ko États-Unis ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko gouvernement makko kanko Donald Trump waɗi nder lewru janvier ɗum ɗon ko hunde ndeɓe ɗaɓɓi pour hadde won leyɗele won ken won capanɗe jeeɗiɗi joyi ɗeɗon capanɗe jeeɗiɗi joyi ene wayno ko ɓuuri hewde hen kadi ko leyɗele gonɗe toon to ko en Afrique ko wonde fof ene wayno ko kanko Marco Rubio e kamɓe ko Donald Trump ɓe ñalli hande ko ƴettade oɗo juge noon biyeteɗo Janet A. Vargas ene wayno jooɗi ko toon to New York kañum ñande aljuma nde waɗino ñawore nde kadi ko caggal nde yimɓe hewɓe ene poti plainte ko fate ndeɗo yamirore ummide toon to département affaires étrangères donc kanko e ñande aljuma nde o wino wonde ko ndeɗo yamirore walla ndeɗo yamirore ummide toon to affaires étrangères pour hadde ɗiɗo visa ji ko hunde nde ɗoftaki kuule ɗe constitution des États-Unis ɗum noon wayno ko yiya hande tan on kanko Donald Trump e kanko Marco Rubio ɓe ñalli koye ƴettade oɗo juge e haalde mum haaluji ɗi moƴƴani ko wawi wonde foof kamɓe département affaires étrangères e gouvernement Donald Trump koɓe waɗɓe appel kadi toon to Cour suprême ko fate fewnitade woteji garoji ɗi en woni ko kanko cuɓaɗo yo won toon candidat républicain ji toon to Florida Byron Donalds e nder konguɗi ɗi ƴefti hande ɗum noon kadi taw mo yito Fox News o wi wonde ko ene wayni ko kanko hoore makko wawi haaldude e hohoɓe jeeyaɓe toon to laamuji gonɗi toon to Haïti ɗum noon pour wiide ene walla ɓeɗo haysinaɓe ɓe ganduɗa en gonal mumen ɗo e États-Unis ene haɗa ɗum noon e wiide makko kadi ko Byron Donald o wi wonde ene wayno ko ɓeɗo temed tati ujunere haysinaɓe wonnoɓe ɗo en États-Unis ɓe mbiyata bénéfice mumen pour sornade ɗo e États-Unis ene wayno koko dartina ɗum o ƴefti feere kanko hoore makko haaldude gouvernement transition gonɗo toon to Haïti e ambassadeur uji mabɓe kamɓe haytinaɓe wonɓe ɗo e leydi pour beele wonde sur wonde ko kamɓe haytinaɓe walla laamuji gonɗi toon ɗi eɓe mbawa wadde feere fof beele ɓeɗo so nawtama leyɗele mumen dañata caɗele e wiide makko kadi o wi wonde ene wayno ko tuggi ɓe oɗo gouvernement transition gonɗo toon to Haïti ko fuɗɗi laamade ko ene wayno ɓe kefti kene ɓuura tataɓe nayyi leydi Haïti ɗum noon ko ɗeɗon tataɓe nayyi ko bandiji gonno toon ko biyete ganguji ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko konguɗi makko
ton kadi to New York kono kanko mamdani e nder konngudi ɗi ƴefti kadi o wi wonde no oɗo saha joni kono supporti hono kanko biyeteɗo Hakim Jeffrey so tawi o ɗaɓɓi wonde a gardiɗo suudu sarɗiyankoɓe mbiyata house ɗum noon so tawi kamɓe démocrate ɓe kefti e noon anduɗo suudu e élection ngaji baɗɗoji lewru novembre ɗum noon siftindon toon ko kanko Hakim Jeffrey nde woteji mbaɗata toon to New York pour ko fate maire suɓɓade maire ene wayno ko kanko hoore makko jaɓano nadde e poɗodiral gongal toon ngal surtout en nde kanko mamdani nde foɗodiranno en Andrew Cuomo ɗum noon oɗon saha taw ko kañum hoore mum yinno ko wonde candidat démocrate kono noon nde hawa élection ngaji primaire wonti kañum hoore mum candidat indépendant ɗum noon e wayno ko kanko Hakim Jeffrey o supportani mamdani illa nde heddi ken wona yontere woteji ne poti wadde taw déjà woteji nelde seeɗi walla woteji gadan puɗɗima waɗe ko nden o support ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko mamdani ɗum noon ko maire gonɗo toon to New York lolluɗo oɗo saha joni biyeteɗo wonde ko progressiste kadi ko socialiste kadi ene wayno ko hono mumen sukaɓe hewɓe nene daari oɗo saha joni ene jiiɗi nadde e politique ɗum noon ko gila e maire gila e gouverneur uji ha e sarɗiyankoɓe kanko mamdani e nder konngudi ɗo haali wi wonde komo supporti on Hakim Jeffrey so tawi woni candidat kadi o haali kadi wi wonde ko ene wayno omo welti kadi e wayno ko kanko Hakim Jeffrey fottudemo e Jared Kushner ɗum noon Jared Kushner ko tuma en hawne ko gouvernement walla laamu makko kanko Donald Trump woni ngembuɗo ɗum pour beele ne walla ɗum beele ne haalde mabɓe kamɓe démocrate en pour beele so tawi masla ne wawi waɗede so tawi kamɓe démocrate ɓe kefti congrès beele mbawa liggondirde gouvernement Donald Trump. Habaruji men États-Unis cakkita ɗum toon to Californie ko yalti e ñalawma hono surtout toon to Los Angeles Times hono kanko Becerra ko kanko wonno meeɗi wonde ministre toppitiri ko fate cellal ɗum noon koye laamu makko kanko Joe Biden o meeɗi kadi wonde kanko hoore makko sarɗi e nder konngudi ɗo haali e nder ko yalti hannde wiyama wonde ko kanko hoore makko candidat pour wonde gouverneur toon to leydi to état Californie kono noon ko teskira tan ne wayno ko hawnaki wayloji kewɗi baɗɗi toon to Californie ene ɗamina haysinno kanko meeɗi liggade no feewi pour wallude Californie ay fof wallude américain ji fof ko ɓuuri hewde hen dañde assurance ene wayno wiya wonde so tawi ko kanko gañi woteji baɗɗoji toon to Californie wonde gouverneur hawnaki nde oɗon saha mo wonata gouverneur maw taw ko ɓuuri hewde Californie ngala assurance ɗum noon tumnade hande sonduji ƴeftaɗe mbiya wonde ko e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e capantati en hiisa wonde ko ɓuuri hewde Californie naɓe duuɓi mumen ɓuuri capanɗe jeegom e joyyi hawnaki million ngaji 4 piccal jeegom e mumen taw jokrani dañde assurance e oɗo saha noon ko hiisa toon surtout toon to Californie ko ɓeɗon ene wayno ko million ngaji ɗiɗi e feccere mumen ngala assurance donc ene wayno ko ndew so tawi o heɓoyi kanko ardate Californie e ɗum noon sibabu nde wayloji baɗaji ko fate assurance mo laamu rokkanno yimɓe e surtout assurance mo kanko ancien président Barack Obama mo wanno ɗon e kamɓe républicain ɓe continue hande yandin ɗum hawnaki so heɓoyi laamu nden ɗum ɗon wontata ko caɗele wonande assurance pour wonnede Californie naɓe ko wawi wonde foof ene wayno ko tunnade kadi ko kanko ko haali kanko biyeteɗo Miranda Jets ɗum noon ko kanko toppiti ko fate centre goto programme uji cellal gonton to Californie o wi wonde ko wayloji baɗaɗi ɗi foof tampito toon to Californie temedde 2 ujunere liggey hawnaki ɗiɗo foof sibamen ɗiɗo wayloji sibamen gouvernement fédéral sibamen kadi wayloji cohlaɗi toon to Californie liggeyaji kene abboye temedde 2 ujunere ma yimɓe perdu ɗum ɗo fof ko hawnaki ko jogori wonandemo kanko caɗele kanko Javier Becerra tawi kanko hoore makko heɓi wonde gouverneur ɗum noon ko woteji garoji hitande ujunnaji nogas jeesati. Habaruji men international ko kamɓe États-Unis e kamɓe Canada en wayno ko hande haalduji ɗinen kontina ñaadde banggueji ɗiɗi fof tumnade kadi ko yalti en wayno ko kamɓe États-Unis et surtout yenno kanko vice président mo États-Unis e kanko kadi ministre toppitiri ko fate ngal mo États-Unis eɓen kontina kamɓe koye wallodirde Donald Trump pour wadde gueɗe fof e surtout noon ɗum noon fof kay ko caggal nde kamɓe États-Unis e kamɓe Canada kaldigal gonnogal hakkude mabɓe ko fate jeeygu en wayno firti ñande aljuma ɓen ɗo ko wawi wonde fof tumnade kadi e sondage baɗaɗo toon to Canada 7% e Canada naɓe mbi wonde ko kañumen koyemumen belti oɗo saha joni ko ngal ɗo kaldigal kanko premier ministre mo leydi Canada Carney o dartini ɗum ɗon e ɗum ɗon e wiide mabɓe kadi kamɓe ɓeɗo en waɗaɓe sondage ɓe mbi wonde ko en wayno ko États-Unis ko waɗata e mabɓe ko guerre teskita tan hande kanko Carney kadi ko waɗi ko wi wonde koɓe dartotoɓe États-Unis ene wayno ɓe jatirta caggal koɓe mbi ko donc so tawi kay États-Unis wawi waɗ fawi mabɓe sanction ngaji walla ɓeydi ko fate fereji marchandise gummoroɗo Canada faade États-Unis kamɓe mbaɗi ko ɓuri ɗum ɗon bonde ko wawi wonde fof ene wayno waɗo saha joni hono kamɓe américain ji modéré ji e kamɓe canadien ji modéré ji eɓen continue ñagade yo ardiɓe ɗeɗo leyɗele ɗiɗi hono États-Unis e kamɓe Canada yoɓe ƴeew kala ko wiyete maslaha no dañira pour ha kaldigal ngal arta.
habruji men international hande tunna kadi ko mi ton to radio france international en wayni ko kena bo e capande tasso taw ko yimbe hohobe ar dental gal kadi ko yiddi wallude hono kambe Ukraine tangal do dental kadi ardi dum ko kambe France e Allemagne e taw kadi tan kanko premier ministre mo leydi Angleterre beetedo andi burnamo mo jaya hen ko way wonde fo e nder kongude dibi jefti en wayni be mbi wonde ko odo sadio ne jefti kadi pellisal yidde supportude Ukraine et surtout wallu dum kabirde won kabirde surtout jendinoje won misilaji won de don kabirde kadi ko burno hewde en tan gumo ton ko America odo sadio ko di mankude de kabirde beetedo patriote ko way wonde fo en wayni ko kanko président conseil union européenne non kanko beetedo Antonio Costa e nder kongude walu wonde ko en wayni ko commission européenne wawi yamirde ken abbo e milliarduji jeegom euro pour wallude Ukraine pour fate air défense mudum dum non siftin don tan wayni ko kambe Ukraine odo sadio ne mi jogi cedel no feesi babunde a kabirde be jogi ton chaminoji ko ate misilaji surtout di kambe rusi belto odo sadio de don kabirde ne manki kure de kadi ko kure patriote kambe États-Unis odo sadio ne mankira ko won fof dum do kadi ko hunde ni ganda kanko nono Mike Pence o halin dum manki nder kongu duide haltu non faxo wi wonde so tawi kambe États-Unis be mbawi wallude hono kambe Ukraine be keba kabirde surtout de kure patriote bawde samminde misilaji mawdi di Russie fellat en wayni ko Russie en kadi dole mum gasa habruji men international hakkunde Mali e Algérie en wayni ko hawnaki jam woni ko dañede zone dum non ko sibabu jillu makko kanko biyetedo Abdoulaye Maïko ministre topiri ko fate affaires étrangères mo leydi Mali gardo son hande to Algérie subake tungade kadi radio France international haali hono kanko Abdoulaye Maïko o wawi fottude ton e hono biyetedo Sifi Grieb dum non e wayni ko kanko Abdoulaye Maïko to mudamina hawnaki mo fotti président mo leydi Algérie hono biyetedo Abdel Majid Tebboune wawi wonde fo en wayni ko angaldo jokkondiral hakkunde kambe Algérie e Mali en wayno ustinoma dole ko adi lewru avril hisan ujunaji de nogas joyi ndende onon sa hono kambe Mali nabe mbi wonde ko drone mabbe goto non wayno ko kambe Algérie be jandini dum ton to wuro wiete ngontin zawaten donc en onon sa kambe Algérie mbi wonde be defanno ko gonno ko defandude leydi mabbe ko wonde fof en wayno ko wonde fof en wayno ko adi ko adi dum non tungnade hande harale ko fati politique mbi wonde dum do fof ko hunde hawnaki ko adi dum don kambe wonbe laamu militaire ngom ton en wayno ko toujours gile be ngare laamu e be continuo takkude Algérie wonde ko kanyum horum en walla wadbuni yankobe surtout Touareg nabe jogibe dental ton to Algérie wonde fo en wayno ko gallo jokkondiral kambe Algérie e kambe Mali hawnaki dum don maadu jam e tungnade kadi ko yalti ton to Algérie to wonno kanko Abdoulaye Maïko en wayno be pelliti kadi wiide wonde ko leyde gote mabbe fof neltira ambassadeur mudum to leydi gondi kadi hawnaki ma ƴeewde addude jam habruji men international cekkitorɗen ko toon to Sénégal en wayni ko événement ji ɗiɗi nen toon kaali oɗo sadio joni d'abord ko mawludaji nen puɗɗi e leydi Sénégal kono kadi ko haalte en wayni ko affaire makko kanko Ousmane Sonko e kanko Adja Sarr ko wawi wonde fof en wayni ken fada o pereji ɗe ƴeewe so tawi kamɓe justice mo leydi Sénégal wonkoɓe kalata kono noon ko ɓuuri haalade goɗɗum kadi koko fate en laamu makko kanko Bassirou Diomaye Faye et surtout kanko premier ministre makko Ahmed El Amin Lo sibabu ne wayni ko nde fonno arde toon to assemblée nationale pour wadde adde déclaration muɗum politique général date muɗum ɓenni o fonno arde toon ko adi nogas joyi lewru ut hitande ujunaji ɗiɗi nogas jeegom kono en siftine wonde ko kanko Ousmane Sonko kanko hoore makko nde wonno premier ministre nde en wayno saha mo fonno arde toon to assemblée nationale o waɗa déclaration makko en wayni ko jofde muɗum hono kanko Bassirou Diomaye Faye kanko hoore makko waɗi dissoudre assemblée nationale ɗum noon ko ɗum woni oɗo saha joni hono kamɓe wonɓe toon to assemblée nationale ɓe eɓe go jogui heppere no feewi heɗade hono discours makko kanko Ahmed El Amin premier ministre mo leydi Sénégal kono noon kadi ene wayno eɓe jogui sikkitare wonde ko kanko Bassirou Diomaye Faye hawnaki kadi komo jogorde wadde ko ɗeɗon peeje ko sammina assemblée nationale hono premier ministre makko taw sohlata kadi yaade toon to assemblée nationale ɗum ɗo fof noon ko hunde ɗaminade hawnaki kanko Bassirou Diomaye Faye omo wawi wasde fadde ha lewru décembre pour samminde assemblée nationale ko wawi wonde fof ene wayno ene fadda oɗo saha joni banggueji ɗi fof toon to justice hono kamɓe justice koɓe jogori haalde déclaration ngaji hono kanko ndey Khady Ndiaye mo ɗi waɗi ɗi ruttade dossier Ousmane Sonko Adji Sarr e kadi holko ɗamina han kanko Bassirou Diomaye Faye ko jogori wadde ko fati assemblée nationale est ce que mo jogori jabde ministre premier ministre makko yaha waɗoya déclaration muɗum général walla mo jogori wadde dissoudre assemblée nationale bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio ji Sare man jokkodiri joni équipe meɗen toppitiri ko fati cewtal balɗe ɗum noon bisimilla moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Jowol Sare on calminama meftande men e kabaruji heɗorinde coftal ɓalli ma en jaado e meftande nde e musidɗo men Tidiane Niang e Iba Bilali Sall
ngadorɗen tournoi AJDM juɓinte to falde mbañ taw koye 18e édition gonden ñalawma hande to wuro Soromale nangodirno ko Soromale e garlol ɓe mbaddi ko ɗekki ɓolum e ɓolum macci goɗɗo pettaɗo ñalawma hande ko tampidaro e Bougoude Bane macci o gasiri ko 3-1 jeeyi polgu ko tampidaro ñalawma janggo nogas joyi lewru ndu e ñalawma ɓawo janggo nogas e jeegom lewru ndu ko foftere tournoi o ɓamtata ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru ndu ko hakkude Dawalel e Ferel macci goɗɗo ko hakkude Boubou Awde e Bourgouduna jabboɗen musidɗo men Tidiane Niang ko jogini en meftande kabaruji coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie hello men tournoiji Fouta hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom jaten ko to diwan mo Brakna tournoi district de Bogué ne wanno pottitte kiyiɗe hande FC Gourel Boubou kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Wabbunde taw ko loggi jeegom e ndiga FC Al Amra kañum hiwdirno kippu FC Central pottal ngal wawi gasir ko ɗekki do partout pottal hakkude kippu Bogué Escale kippu Inter ko yowa classement oɗo poule D ardi ɗum ko kippu Gourel Boubou en jogui 6 points ɗiɗaɓo ko kippu FC Ñooli Carrefour en jogui 6 points tataɓo ko kippu FC Ganki ala e toɓɓere wotere uddi dogol ngol ko kippu FC Wabbunde ala e toɓɓere wotere classement poule C ardi ɗum ko kippu AN23 en jogui 6 points ɗiɗaɓo ko kippu FC Al Amira en jogui 4 points tataɓo ko kippu FC Houdalla en jogui 3 points nayaɓo ko kippu FC Saye en jogui 3 points uddi dogol ngol ko kippu FC Central en jogui toɓɓere wotere tournoi district de Bogué ñalawma janggo so woni 17h GMT kippu Cidema hiwdiri kippu Sare Ndogu tournoi jowol hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom ma fettu ñalawma janggo so woni 17h GMT FC Saldu Fouta ma hiwdiri kippu FC Gori rim dande ma hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom ma fettu ñalawma ɓawo janggo so wuro Koundé Rew kippu Koundé Rew ma hiwdiri kippu Tokomaji so woni 16h30 GMT championnat mo leydi Angleterre kippu Chelsea kañum yehe nder terre Fulham fi ɗum loggitate loggi ɗiɗi championnat mo leydi Espagne Malaga kañum hiwdirno kippu de Portugal Corogne pottal ngal wawi gasi ko ɗeke on partout Ligue 2 français pottal ñalawma hande Reims kañum heeɓi polgue yesso kippu Annecy taw ko loggitate loggol gotol kabaru garande en ko ɓoyani ko ummorade olympique mo Sabha ɓe kolliti eɓe jogui pottal cehilagal ñalawma alarba nogas jeegom lewru hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom coup d'envoi waɗata ko 16h15 GMT olympique mo Sab kañum jogori hiwdirde kippu olympique mo Mbour club mo leydi Sénégal pottal ngal zuwata koto stade municipal mo Sab ko so woni 16h15 GMT ko fati oɗo match cehilagal noon catégorie I15 jogori fettidde kabaruji men cofsal ɓayli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol Sare to mbawi wonde foof Seydi Niang golle ma peewi jabɓoɗen musidɗo men Iba Bilal ko jogini en meftande kabaruji coftal ɓalli tigi tigi hettiyankoɓe tedduɓe radio Jowol Sare championnat ji dande fori enen jokki ha joni hande ne hawre lundi 24 août 2026 ɗo ɗo wuuro meɗen jingue jeeri tumbireɗo star woyno bour nangodirno ko FC Timtimol Yaltayeɓe kame FC Jawa ko FC Timtimol Yaltayeɓe fi FC Jawa 1-0 to e marki biyo ata kama beteɗo Amadou Dieynaba talata janggo 25 août 2026 ene jogori nangodirɗo e star woyno bour mo jingue jeeri tumbere FC Yakare kame FC Kawral so en jii ha to wuuro meɗen Ganki musidɗo meɗen Oumar Adama Diako o wi wonde altine hande o hawrudo ko FC Lewe kamɓe FC Cuuc FC Lewe heeɓi fartange fiide FC Cuuc 3-0 hen debi marque ɗum ko biyeteɗo Salif Samba Keita oto bi marque ɗum ko biyeteɗo Adama Sy so en jii ha toon to wuuro meɗen Likseɓe Goural Yero nangodirno toon hande e wiide musidɗo meɗen Yagoba Gueye joɗani toon radio Jowol Sare ko FC Ittihad kamɓe FC Jadida D kiwodiral ngal gasri ko ɗekki 1 but partout taw ko biɗ FC Jadida D o marque ɗum attaquant biyeteɗo Abdoulaye Tayyib biɗ FC Ittihad o noon ko défenseur FC Jadida D marque ɗum contre Sonka talata janggo so Allah jaabima toon to stade mo Likseɓe Gorgol ene jogori nangodirde FC Seyel Houta kamɓe FC Merguel wonno ko Iba Bilal Sall soto ɗo fo ɗo e jingue jeeri tumbere radio Jowol Sare golle ma jooɗi peewi Seydi Sall musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Jowol Sare hade men taccunoma jiyen toon to leydi Sénégal duttuɗen to wuuro Winding tournoi AJDW Winding 2026 gasi ñalawma hande fottuno ko FC Peletal e FC Lewlewalla ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel nde ɓe jeehi ko wiyete fof peta woni tiro bi Allah hokki polgu ko FC Lewlewalla dañi 4 FC Peletal dañi 3 meilleur joueur tournoi Winding ko Seydina Sarr meilleur buteur ko Sile Sarr lollirɗo Sile Jawli meilleur gardien tournoi ko Yaya Sarr taw ina lolliri Yaya Dayi
to leydi Sénégal gadoroɗen tournoi Soura 2026 ɓe jabani ko demi final ɗum wonata ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru ndu demi final gadano hakkude walla e cuɓalel lawol demi final goɗɗo ko hakkude Abdallah e Wasitake ha joni toon to leydi Sénégal jeento gollere tournoi gollere 2026 matchi pettunoɗo ñalawma hande ko cuɓalel law e gollere ko gollere wattidi samtade cuɓalel law ɗiɗi e gotel omde matchi ñalawma hande ko Modou Diouf numéro 11 gollere to commune mo Bokke Jalluɓe tournoi Provac 2026 caggal nde pouluji ɗi pecca ko ni sifiri poule A woni hen ko Bokke Mbayɓe Wasitake Liyane e Bokke Jalluɓe poule B woni hen ko Walla Bokke Nammare Nguy e Salde poule C woni hen ko Jongi Gajoɓe Bokke Salsalɓe e Baroɓe poule D woni hen ko Gay Kadar Jareguel Sinthiou Cikit e Wendu Thile musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Sare ko ɗo tongi meftane men e kabaru coftal ɓali o ga banggue ko musidɗo mon Foutangue Diaw Nouakchott gam radio Jowol Sare musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Sare ko ɗo tongi meftane men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam